Facebook do lara sirriji mala ni gewtidita be himbe diga ha WhatsApp, Messenger, Instagram e ko nandi be majum ana anda ngam mai habdu yawu a regla problem mai be law. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sakira be wonda be jengol Black TV misilmi nake do modon mi hofni on kala hangon non der duniyaru fu ande ma dum der raw modon adamu aruna mi lortono yen be tindinore dede ko larani hala Facebook kantanan non ha bawo edde ko nasen der video mai do mi notoron onon be abonai ha chen jengol Black TV kabde ndare saragal jungo modon nyamo on gel bindi bodeji be do bindi zamone ma bo subscribe non non kabde no vita kulodi notification kongel fere bantale nguru do to video mai do fotani on tangi jite wadugo like e non on jaabe bal commenti on acha nami commenti dede je encourage tamin wala min lalle video jam ne portana on nonnon banta min matini on ha video la min chalingol min do ko kaw mi rajota yugo de dubbe der modol do jamto min mari haaje video ji duddi application ji fere fere yugo min gala wakati ha min wi min gaddane woni ko de banta min matini on min non kabda be ekol jota min dido fu min besale hasan fu min jaa ekol to min jeedi ga fajira yake fere ha kiki de min garta e to min jeedi min garti man bo min darto to de bin jaa min di min jango ye ko nandi be majum ha min bi min gaddane on video ji de non bo wirno den non mayro dum sada sada amma min kabda yaade de waawugo min fodde bawde min min gani min gaddane on ko da sada sada nonnon message ji modon dubbe kona be min message jamde ko nandi be majum on ngi min keba min jabi on ngam mayro min nokko kaw mun ngade mun yel duudo nyaake fere a tawa nyaake fere a wolluno yimi min kitta ke message maada amma de ko jamda man do seedu min jabi min telecharge dum min ngari ma video do majum de min ngadda min jabu ma to yaake fere ayen min jabaki ma ngam mayro ta ka dam ma yamin kitta ke message maada min jabaki ma ko bo min kitta ke message maada ma non mayro ngiya banta min connect min en ligne amma min jabaki ma yaake fere ta min en ligne to min naftira hunde fere on ma min ngadirta de telephone mayro na dum de ko larani hala ko min don ko sabe ko nandi be majum ko do fere don to yi ado en ligne ni no mi yerba ni ma message ado en ligne ha jotta he reponda yam ngam mayro na WhatsApp tan to yi ko do en ligne don na der WhatsApp tan woni ko war telephone mai yake fere to assignment watta ko nandi be majum to kilay ma hunde fere on jangata de ha telephone mai do larta an se ata mo don der WhatsApp ngam mayro yebi message ayi min reponda yam ko a yoni de gotel ayi min renvoyer appel man do ngam may munyu habdu to yerbi message ma ayi min reponda ni ko a yonai waraybe to mi cukli taki to min dari min sañu adam min tammi jabago ma mi tammi on famani dem sakiraabe non non be der groupe jamin je warsa min ko kaw moñol oron ma dubbe der ngodon famani min bi min pami dede ko min gontiniri may do ngam may do pami dede no min gaddirta video ji may do ko seda seda dum da may ngam may min getti on boddum e non non application je min gaddani hande na application mi diwi ko tinino de min gaddani no wato Facebook do laara ji jotta be gaddi to mise a jour be gaddi kesum Facebook do wawa laaru go dede kala ko ngewtiti tabe himbe fo kala ko ngata telephone maada fo to dum WhatsApp to dum Instagram ko Twitter ko Messenger ko ngewtiti ta be himbe fu Facebook do hosa bayaniji man do laara do andi kala ko ngatta dum fu ay dum woni da erla bibbe der meden anda lawon gol yata disactive dum golo fere anda non may dum wadoma e be kosa bayaniji ma to do dira wadi hunde fere ren to labe kosa bayani ma be jabe sankira dum yake fere a tawan goddo fere on bolwidi goddo be hala ka sidi ko wadi hunde fere de sidi ya publi hunde Facebook ma da dum antan mari haje mare se a tawan de hinde sankita ke yotta kam duniya fu yinde ma bo ko ngewtuda be himbe to yake fere Facebook ma e wada non ngam mayro hani mo fu anda non ma e dum wada hawa boya regla dum ya desactive babal mayro heba ta de photo tra be problem mayro dalila majum min bi accu min accata na bawo min photo tri min kefti non ma e dum wada dala on gol dum ittira dum min bi accu min jawa min bo min garda e tinni nore mayro a jengo Black TV heba sakirabe naftoro be majum botoro be majum dalila majum habdu laru video mayro diga arande hara gari a fama dum boddum heba ya ittira dum ngam mayro sinanon dum tammi to dogo ma yeso da min pamane sakirabe ngam mayro tan billon be surutu e dille der video men gende den tan misalo rago hedde ko non mayro da de de video jamin e numero jamin mi di yugo numero jamin di WhatsApp yon bawata ma tugo min ton mara haje nasugo der group jamin di WhatsApp bara min mati non ha YouTube do jotta min poda min biande weti fu min gadana en video e ko nandi be majum yugo e dum sada bana min biyon sedo min kebi wakkati bana alal nyande e kol wala to min jeyi min kewa min kosa video ji man ko tati ko nayini min giya min non pibli nayen sada sada der asawere mayro tawana wala ko dum yirbata sam am bana video ji di WhatsApp bro to min kebi min beddita ko bana jema ko nandi be majum min kabde min jabo jamde de sakira be inta non non min dara go de application ko tinni nore hannune min gadana en maran be haaje de largo video jamme tinno je min gata ko de ma to tire be amin do numero jamme di WhatsApp numero ngo tama dum numero amin Adamu Haruna numero ngo tabo dum numero ko di dirawan Sali Hasan ma to nande amin fu wa wa natin ko der group mai do dum 1000 franc do wata min gata dum der group mai do mi to min pamane sakira be kamero tangi jiti wadugo like mendi video mai do ngol fotani on diga jotta ma hedde ko na sendo video mai do ndara mendi tinni noda mai do wala mo fotana ngam mai do habdu laru saragal jungo mara nano do nayan alama ko e fere wadi lay non manu tawali non mai do ay wadi community don der ko beddata encourage gumen holla min le video amin don fotana o ita mi pamane sakira be ngam ay ndi lunder video mai ngion ka tammi salo
yau asakira be aramne manoni to ngari anasa ner facebook mere banni se entini na deje tinni nore ngar entini go na facebook mere ma fu andi to awari anasti do facebook mara banni bawto do mabina na kema en bien ja en regla deje problem en mabba tab deje facebook la ra sirri ji meden application ji meden luttudi di naftata e ko nandi be majum aramne manoni to awari se awara nda ha do alama di don taton do seragal jungo mara nyamu ha mi chapani en do se awara amema do majum banni bawto meme do majum banni dum wadanta ma se adirto less adirto be hakilo se tawari nda ha chatol gol gol windi parameter EV privé parameter EV privé se awara anata do magol banni bawta memi do magol no mabitande banni to do mabitani ma se awara nda do habe windi parameter fahin se awara anata do majum banni bawta anata do majum dum wadi dum mabitana kema se adirto less be hakilo indirto less ay ndara dide ha intamina suko fahin indirto be hakilo ni se to engari nda ha chatol gol habe windi activité en dehors de Facebook activité en dehors de Facebook se awara mema do majum banni bawta meme do majum no mabitan kema deja alari nda application ji didi pat de kala application je mi nasata pat jotta Facebook do lara de ko mi huwata der to dum je mi yawtidi ta be himbe ko nandi be majum da dum wa wana janga bindiji mai ko nandi be majum Facebook no lara de jotta kala ko mi yawtidi ta be himbe fu min mi anda to to mari haje wara wila dum do to awari ana soy banni haddo mai dum waddani ma sai dirto lesse da nda do habe windi effacer l'historique sai wara meme do majum effacer dum banni bawta meme do majum siawara nda chatol lan blade wala re windi efase de storix siawara meme do majum banni bawta meme do majum banni to jotta do dum efasa ke alari jotta dum efasa ke siawara nda chatol gol habe windi e plus de option siawara meme do majum banni bawta wari meme do majum banni dum wadani ma do siawara meme nda hado do gérer activité futur siawara meme do majum banni bawta wari meme do majum banni dum wadani ma dum wadani ma do se aloro fay ma wara meme handa chatan gol daga do gol do les sami chapanto en do gérer l'activité futur mais toujours se wara meme do majum banni bawta meme do majum dum wadante do alari deja handa dum do kungel wara ngel ngel activi to do do dum do activi kala ko ngiotidi tabe himbe to dum gare whatsapp dum application ji fereji facebook do hosa bayani ji mara ko ngiotidi tabe himbe ana anda to yotta to wari do se wara meme do ngel mai do ni se wara désactiver ngel to wari ni se wara meme do magel banni yotta alari mi désactiver ngel jotta mi désactiver timmini jotta do alaadi déjà be do hollam ni do woni désactiver to jotta do a désactiver dum a timmini banni alaari ni meme do majum ni dum hollam do désactiver jotta to mari haaji atto go dum se mi loro meme do kungel do ma banni to jotta min mi désactiver dum timmini nan ma mi dano Facebook am Facebook laara de dey sirriji ko mi yottiri tabe himbe ko nandi be majum to do lawol ko ngol do waade activer do a désactiver dum do ni a mabbi exactement man tammi tindi ma do ni do Facebook jotta fota wara laara de dey sirriji ma da ko ngi yottiri tabe himbe don lawol ko ngol to kata wara wala dum min no toron to ngari nasibe ha Facebook tangi jite yago laarugo de dey page amin je jengol plakudu jengo plaku tv page je facebook on jawan abon harton bo tawadi babal de wadu ko recherche babal windu ko tawari amemi do majum bannini tawadi a windi jengo plaku tv banta o windir ko jengo plaku tv wadu ko recherche de lutudumji a tawan de be ngaddanta application man do ma bo mi wi'a page man do taw windi exactement balari mi windi do sai wada recherche majum banni bawo tawadi recherche majum wadunata de page man be nda do dum page amin je facebook man nda do bo dum group sai wara nasa de do page man do loni awara meme do majum banni bawo ta meme do majum banni alari dum mabbitake to mabbitake ma deja alari nda dum do nda page man do sai habda abona kadina laran de kala de min gerbi kuje fu ve yake fere min ngeba linki mai mitami on dari on dum linki video ji de min kanno ko sali sai habda tawari sai wara abona kadina link man do ha chen man do e ma bumi ha page man do mitami on pamani am sakirabe ngam mai do on darama yawa sakirabe mitami on dari lawol koyngol gol on tokata on jaawon regla de problem dum min biwon on jaawon desactive dum e ko nandi be majjum on biladum warta Facebook fota e laara de kuje ji din gewtiti ton be himbe e application ji luttudi din naftoton mitami on pamitin ni rewmay boddum to wor ko a famay ko a fami man bo habdu yawde de babal les babal commentary a windana min to a fami ma wi'a min e a fami non may do awadi dum nafima non non to a famay wor ko sarguma ha majum bo a wawan jamta ko min don may do yugo banta min biata on ha bawo to wor ko a famay amari haje ni habdu yaw les babal commentary a windana min commentary a wi'a min daade de ko a famay may do min buran yawugo min gi'a message mara min nasta min jaguma yugo to a wi'a famay yair mala min message ha whatsapp dum be der modon ko be fere don to gerbani min whatsapp do en message ha whatsapp do gi'a min nebi min da fondayo en yugo de message may di do duuda wane wakkati fere den bo jotta do kam min ngala wakkati je min biata min
kosa banta nanano nanano min non kosa min kosa min kosa wakati amin min kosa wakati jiduddi min jabo message ngoron to yujo yuko jotta min non de sungula min kabla be jangirde ko nandi be majum min fotami min biya min kosa wakati amin paddo e de jaba ko message ngoron aman ton bindi kal commentary min bayro min jami ndara e nda odo ko windi nda odo ko windi de de to odi ko famtaay ko nandi be majum min kabla min jabo message mala dan numero jami non di whatsapp banta min biyo na bawo marro haje fu awan madugo min do numero man ira min pamane am sakirabe ngam mayro mi yelo on gadi like non non ben be abonay no bon kabdi on aboni min to lon ko de bo kabdi on dinga partage go liyam der video ji e bako gal ngal ya yeso ngal on kabda on gara ko fartugo partage go liyam may der groupe ji molon je whatsapp mi diigo lien de video on goddo ngol watta ma bo video ji di min gatta on kabda on partage liyam may don der groupe ji molon di whatsapp di facebook ko nandi be majum e ba sakirabe bandirabe fulbe ma bo nano be fulful defo be kabda be ngara be nasta be motoro be majum mi andi der modon to ha anasi ado abune do lara video je mi mi andi video ji mari do portram ma ado botoro be majum bo dum hulon de en malum sew meden enen ban fulbe yugo de en mari wadana be en kujeji video ji ko nandi banni pamtinani be fulful de min do ngelo hobbe fere bo kabde ndara wakere wonde kan en bo de ko beddata kan en mako famtinta fulbe yugo kujeji duddi on di de leddi goddi ma bo bulleji goddi do ngala amma en fulbe ke ngala gada dum dalila majum min non gelo be fere ma kabde ndara de wakere wonde kay en ma ko sangada ko famtingo bandirabe fulbe non mayro ka fotana dum be der moro min non bo min non gelo non mayro ka wada mitami on pawana sakirabe ngam mayro kabde on dinga partage go lenji may non non dum be der moro non bolwana min hobbe fere non bolwana min diga lesde yase ko nandi be majum be do portana mi bo de imbeji meden fere ummake do diga afrique do diga hobbe diga cameroon nigeria nigeria ko nandi be majum Senegal dubbe der modo yake fere to be ndari video jami be do bolwana mi be biami de ko min gatta do dum hunde wonde be mari haaje be buri ha yan do non be gatta be gadda kishi fulfulde man ma ha be bura en enen wonbe de ha afrique may do takilay hambe be arti be gurta ke be jeyi yasi man be ngi yasi man woni be ngi de yimbeji no aynirta de al adaji mu en e dabiyaji mu en e wolde mu en be teddini ne amma enen en gadi ba en gebi golleji meden may banta woni no gadi ngam may tabde enema en ayna wolde meden en teddina ne kala ko hani wade fu en gadabe mare itami on pamani am sakirabe ngam may do on jaara man der raawodo na